yamnde jeetati silmaji capande tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu go Paris lamorde France. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka dental leyɗele Afrique holli natti muñude kala ko fewti e cammine laamu e nder leyɗele ɗi hooreɓe ngal dental jewti fodde balɗe ɗiɗi e caɗele taweteɗe nder dongre Afrique e guila e fittinaji hay kareli teskaɗi jonde capantati e jeenayyi ɓerde joofi hanki to Addis Abeba laamorde Éthiopie horejo keso dental ngal Évariste Ndayshimiye haali alhaali gonka leyɗele Sahel ma en keɗomo. Burkina Faso janguji waɗi toon yontere faltinde to rewo kono kadi to funnague leydi ndi ko famde foof yimɓe capanɗe maayi hen jangu sakkitigu ngu waɗi ko hanki alet to nare rewo leydi ndi ala ko hooreɓe leydi ndi kalita fon forbidden stories nde lowre holli e nder tefore nde waɗi jaydiyankoɓe no hokke kalis e nder Afrique e to Amérique latine gam windude no mbiyen saktude kabaruji moƴƴanɗi laamu Russie tefore nde holli peeje layugol golle rusnaɓe e nder Afrique waɗi ma en gartoyoɗo alhaali. On calminama on jurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hoorejo kesso dental leyɗele Afrique Union africaine Évariste Ndayshimiye haali gonka leyɗele Sahel ɗum ko caggal nde jonde capanɗe tati e jeenayyi ɓerde fedde nde joofi alet hanki toon to Addis Abeba leydi Éthiopie e wi makko fedde nde en nani waɗa kala ko wawi gam wallude ɗen leyɗele no jaam artiri e majje kono nden yidde mabɓe ina hawri e caɗele waylugol laamuji ngol ɗoftaki sariya ko ɗum waɗi o erima ɗen leyɗele nde duttoto e juuɗe civileɓe keɗoɗen mo. La situation dans la région du Sahel n'est pas une question. Gonko leydi Sahel ɗe wana gonka hanka famɗinedi ko gonko sattuko no feewi sabu kulyankago ngo ganduɗa jaalima e ngal diwal ina mbaɗa hay janguji ha jotto e keeri leyɗe ɗe jeyaka e Sahel waddi ɗum memori diwal ngal foof eɗen mbawi wiide wadde sikki ala ko ma jokkodiral e ballodiral waɗa nde nafoore wawa yi'eedi ko ɗum woni ko dental leyɗe Afrique woni e waddi ngam wallude no jaam artiri e diwal Sahel caɗele goɗɗi kadi nani nder hen saabu ina e ɗen leydi calɗi laamu ɗi ganduɗa keptinaka ha tengtini e nder dental leyɗe Afrique ngal e hoore mum sabu dental ngal yaadani e waylari laamu nde ɗoftaki démocratie na mbiyen laamu riiɓi doole kono foof e waadi noon emin jii hen wondi ardiɓe ɗen leyɗe ɗe kalanmi ina jiiɗi ɓattede e wallodirede ha ɗin laamuji mbawa artude e lawol poccigol mais aussi les aider à stabiliser leurs états. Burkina Faso e nder yontere yawtude nde e tuumaɓe jeediyankoɓe waɗi jangu e dow dakorde kono koɓe to banggue worgo e funnague leydi ndi e wiide yoga e tambiɓe kisal ko famde foof yimɓe capanɗe maayi hen ɓe humpitiɓe wal haali kolli wonde jangu sakkitingu ngu waɗi ko alet hanki e dow dinguiral kono nato nare